Ardido lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu surgi minista en gwamnati mako fuu ha fada Aso Rock ngam sumtugo be mabbe. Non bo laati bana no Tinubu tefi minista en mako man worbe be rewbe njaliri ha fada Aso Rock. Ɓaawo julugo mangariba ballo ardido lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shetima ardi minista en man be nasti jawleru andirandu New Banquet Hall ha saare laamu. Totton on bo Tinubu hautani be. Iga aran dum omtiri be takiyare lesdi Nigeria. Iga don bo limanjo julurde fada Sheikh Abdul Wahid Abubakar Suleiman wadi nasiha be do'a. Ɓaawo nasiha liman dum noddi ministajo hakkilen kishanu jahale wato Minister of Transport wadi do'a. Nden ministajo hakkilen kishanu kita wato Minister of Justice Mustawale Fagbemi San wadi jawabu dow darnde minista en majum fu. Mustafa Fagbemi yetti Tinubu be wernugo be ha saare laamu. Nden o do'i jawmirawo wallita Tinubu be basira doggingo jahargal ardungal lesdi Nigeria. Be Tinubu tawama ha jonde man fu, amma ballo ardido lesdi Nigeria man wato Alhaji Kashim Shetima on wadi jawabu dow darnde Tinubu on. On behalf of my principal, President Bola Ahmed Tinubu, I wish to most profoundly thank you for honoring this invitation for iftar this evening. Kashim Shetima wi'i dow darnde jagordo am miɗo yetta on be humpitigo surga ngam sumtidiggo be ardido lesdi hirgo ngo. Lewru sumaye dum wakkati on ngam tefugo yaafuye be wallitigo famda sembe en. Lewru sumaye hikka yaadi be lewru ndu masihanke en fu sumata. Ngam man ase ko hauti en ɓuran ko sendiri en ha lesdi ɗo. En do'ana lesdi meɗen. Jahargal faggudu lesdi ɗo bo ruɗɗiti titi ɗatal bongal. Dow ɗo seɗɗa nyamdu fesanan en. Dow darnde jagorɗo am mi yelani on jam wala. Thank you so much on behalf of my principal, and I'm wishing you a splendid night rest. Thank you very much. Iga ɗon sai ɗum maɓɓiri jonde man be takiyare lesdi Nigeria bana no ɗum omtiri jonde man no.